السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ان جئت الله تبارك وتعالى ان جولي امتشد مكو جد مكو نولاد مكو جداد جداد سيدنا محمد. ان جكري ما ابو العباس شيخنا متجاني الشريف رضي الله تعالى عنه ابن محمد ابن الله عائشة رضي الله تعالى عنها يو الله تعالى سينا بركي باي مكو ان لما كونكو شيخنا متجاني الشريف. ان جئتي جد من وسيلة من تيرن من gidu men mo kursin den cheikh mohamadou mansour ahmad en calmini non directeur radio go ala jibrante sumare mbari mo jul mo wuri go jo cham mbari mo jul mo wuri ba men hamad damba sal burandire de mamadou mo cheikh mohamadou mansour mbari mo jul mo wuri baba ayoub jah mo cheikh mohamadou mansour mbari mo jul mo wuri cheikh bokal ousmane kan amara mo jul mo wuri ala di mamad alla badjak bi yanne inne ande to amadi hunare mbari mo jul mo wuri ala di cheikh koundou daw dama jul mo wuri bammel ci resor ballel ma len djourno wuri te ndaga radio go yetti an ko radio go be den djourno mo wuri e battini sahabo wuri ko yalla jabe yalla hokken hawde de tokhara nyalande radio foto charika tv en mbiyo chairman khalifa men chena cheikh barayo alla djourno ngul namako yalla boynu ma jese men ngam ko na fori jamano indou len bammel ci seyd alhaji malik mo chairna ahmad baro indou len chairna men wasila men chena seyd ahmed mo chairna mohammed mansour ahmad radi allah taala anhu bandirabe julbe bandirabe sehilabe e ngandi cierno kala mo nehi ko joltade e lawol tidiane kala mo nehi ko basortade e lawol tidiane kala mo nehi ko sunni yanke ko sari yanke kala mo nehi ko labdo e lawol tidiane kala mo nehi ko labbino non beedo hande be gaddanon ko mamadou kidi to hamadi hunare buri andire non ko mamadou habi bamum habi wite ko gelel walla mbiya Ali Ousmane ma mako en tata be fof ko wal yaabe Allah en rahmadi hunare ko andabe sawi modi Ousmane hebi duubi ci temdere presque mayi mayde tidiane kagal mu timugal Ali Ousmane mayi mayde tidiane kagal mu timugal yaya Ousmane mayi mayde tidiane kagal mu timugal alhamdulillah rabbil alamin ko be ngori ma mako en be jibini neene mako yido ko habi gelel jong to hamadi hunare ko bi Ali Ousmane mamadou habi ko mawni amen ko gido amen ko joltado hande e hamadi hunare e ñeñbe hunare ngam kala jogiri gedele cheikh mohamadou mansour e ñeñbe ala bu do hen ko needi cheikh mohamadou mansour ko kalo hala cheikh mohamadou mansour ko jottole jonde cheikh mohamadou mansour ko jaho yaaru cheikh mohamadou mansour ko jokko endam ko ballo diine l'islam cheikh mohamadou habi durul andirede mamadou kidi to hamadi hunare dum non tettode sawtuul makko bandiraabe sehilabe ko faati radio foota charika tv mo sangi lobali gardugol hamad demba sall gardugol bammin alhaji birade simara de radio go non inshallah sa fo mo yewtu haysko min tajjui ko alla ko kebden ko barke ko faati ngondam jaare allo cheikh mohammedou mansour ahmad radiyallahu ta'ala anhu mamadou habi kide burul andirede mamadou kide. Bilante sumare no badda ade selli bandu mako jam tan wale ma do yo jam nyallalen wuro e ladde nyallalen do e be nyallid den be fof yo jam nyallu son yabra satul fati yo allah wadden mojjere aduna e lakara yo allah rene dine men yo allah rene dine men yo allah rene tizane meden القرآن العظيم برك مولانا أبلا بسيط أحمد تزان السلف رضي الله تعالى عنه برك شعر من أشير بمولو حيث الشيخنا أحمد تزان السلف رضي الله تعالى عنه حيث مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم اسمع المثال اللي مجوري ومجور مبوري إلى ناغل كلا كلا تولو جريكا تي في إكلا كدي كلا وهن ولا كلا لكو تولهن ولا كلا ميجيدو yidde mum e cheikh mohamadou mansour fofof salmi laama wiyaama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu min julmo julde mo wuri en jul kewre oɗen jarlo oɗen jaafo yallo kete saha mo wuri ta eɗen mbiydi en ustay allah kadi waɗenen kadi moƴƴere kadi waɗenen jaañde ceerno meɗen jokkolgal meɗen neeɗo en gandinde en gurtuden e moƴƴere nde mohamadou mansour baro radiallahu taala anhu waɗanno
ñeem tu ngirer mu dum te soxti jani e ñeem tu gol mu dum muhammad sallallahu alaihi wasallam e jabbangal wadanno ha hande ne jukki dartaake e e gartu gol chairman cheikh akhbar radhiyallahu ta'ala anhu be pokiti hanki jama yaade france ena gasi hande kede 6 heure be jitti mi france haa rewmi lul yalla habe ja habe pelli ya dine habe bamte islam habe bamte ko gol la ilaha illallah muhammad rasulullah e mawni tizaniya sabu ci am muhammad mabul baldama ajoni min gadaton ko mamadou kide to hamadi hunare burandire mamadou habi gelel tanum ali ousmane non ketde mamadou kide sabu ciar mohamed mansour barde allah taala hu hedi mi ujuma ko goto to france wa posama kije ngaji mi ciar no an alhadi tizani kany ko yata ciar no dari mi mo hadi français vi tere tere tizani ishan bonne education dans la famille ko edikasho ko hunde nehirde pitadi fiwtude moƴƴere hakkude mum e koye mumen saabu yimɓe so pewtodirani tan ala pewnata yimɓe so pewnani tan ala ko moƴƴinta ko moƴƴinta nafata wonnoon ko wiya ko yimɓe yo ndendu yo ngu neɗɗo goto ane goto enen foof kani julɓe enen foof jiide yumma e baba yuɓɓe fof ko musibɓe yuɓɓe fof ko musibɓe julɓe fof ko musibɓe kala almuɓe tizane kadi ko musibɓe ewa CRM be alqur'ana daren ko be musibbe e musibbe jukkundiraabe fi diine e fanna faati kadi e zeruji e halde e radioji e jangtaade ko CRM e Mohamed Mansour ben fofof jettama manama mojira Allah e modon jokke golle sabu wiitina halde CRM Mohamed Mansour ba Allah ta'ala am CRM Mansour ko sa soni mo ganda tan o ko neddo wonno sa yettima tan ganda o ko jom gedal sa salamudira makko ganda o ko dokkaɗo sa heeli mom ganda o ko jabanaɗo so duwere mama ganda aduna ma fewi la harma fewi est ce que ceerno baro o woni ceerno mohamadou mansour badi allah taala anhu ceerno jooɗɗo raftude yeeso mo ñirɓinaki jom waare ranera mawne meccade ha foti taw famɗani en wonde e ñantugol ngal ganduɗa ɗum ɗo ko donɗo ɗum tan e tokara makko on woni mouhammad sallah sallam wali moustapha womo indirama mahamadoul mansour seydi baro fof makko ko nea sa sallam ɓornugal makko e haala makko e yaadu makko e jonde makko ha e ñamde makko hay carugol ceerano jangguina carugol foy saɗa sarawa sa jojini satallaka e dow baskel ngel nanga mouchoir o bakkoɗa bangge ma nano juurira ñaamu so jomum haljiti ñoƴƴina satallaka dirtoroɗa bangge ma ña nano mbatta e ñaama ngo dokka jomum ko fof yo wonde nede ɗum fof ceera jangguinimi minen hamin juurano so ceerano ñaama hamin juura min jangguinama ɗum fof koye éducation mo haalno e trécatisani o trécatisani accani hay hunde neh en e gueɗe men fof neh en en gonka men e koye men woto tikkan bande woto añ bande woto añan bande woto ño woto wujju woto fen woto janfo woto haal ko moƴƴani haal ko moƴƴi ɗofto kongol seerembe woni juullo juula birda kadi saɗa wirde kadi machallah hay goto a haaldata sona ceerno ma walla joom suudu ma mo ganduɗa walla astahrullah walla nenama jibinɗoma won tan jabotoɗa koddi go foof gonɗa ko haalde allah rahman andi kaldoɓe allah fota deftemi kono allah n teddini nene en teddini kadi ceerno ko nene jibinma adduma e aduna saare allah ɓe ganduɗa ko allah ci ko galle allah ko wuuro allah ko aduna e nder hen allah weɗa moƴƴude ma wuurtema ahlullah en woni seeremɓe waliyaɓe yettiɓe allah est ce que ɓeeɗo julɓe selliɓe gonga hay hunde mankani jarama allah rahmanu e ɗoftugol omo ɗoftiɗen omo ndewɗen e omo ñemtinten e o ñemtinen sa sallam woni ceerno mohamadoul mansour baro yo allah hokken ewa ñalude e barkeji mabɓe haa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wabarakatuhu mi salmini dendagal bandiraɓe fof mi salmini buda keneme mi salmini kadi jiyaɓel ɓe fof mi kolonnoon e mum mi annda mi haarani inde ɗe kono kala giɗo ceerno mansour e giɗo ceerno mansour mi salmini mi juurima assalamu aleykum wa rahmatullah eyyi bandiraɓe sehilaɓe mamadou kiide ko deede men ko mawnen to hamadi hunare en jettinimo allah e mbi kadi yo allah suurmo yo allah renmo eyyi bisimilla makko e galle makko bisimilla makko e nokku makko
بسم الله ماكو ييت بي ماكو بسم الله ماكو شير محمد المنصور احمد رضي الله تعالى عنه ان شاء الله تعالى راجع فوت شركه تي في فو ان سلم ما ان جورما ان ما كان جورما ووري ما من غرتو اما ان شاء الله بن لا بسيك لا بكو ديد من محمد محمد حبي كيد ولا محمد كيد محمد حبي جيلل كون ارنو هاندي يوتي دي راجع فوت شركه تي في الحمد لله رب العالمين كو جيد شير نكو المود شير نكو دوفتي دي شير نكو نيمتي نو شير نون محمد حبي يا الله جنو نما